weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to fondu to takkusana yoni to fondu to bagodina to ñaabina to abdallah jeeri to abdallah jeeri to darto abdallah to juude jeeri to fonde eliman ko on takkusan juula ha to galle ceerno haadi mo ceerno Ndiaye Ba to babaɓe ko on takkusan juula ha to galle ceerno Ndiaye Ba to likseba golgole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Mauritanie to croisement tekan tawi koye lawol ummade Rosso ummade Boggue fade Rosso ko e dow to croisement to croisement tekan teskama toon tigui ko bisa jonnonoɗo lijumaji tawa ene waɗi fodde kene guime ha ujunere temedde ɗiɗi butel tawa ko sangara mo hinde wiski to leydi Sénégal avion gadano e avion ɗiɗaɓo nawɗo hijjore tawi ko yahoɓe hijjore hikka to leydi Sénégal ummima ñalawma hanki o vol gadano ko sanga 17h30 woni 5h30 laana ɗiɗaɓa kan noon ko sanga 11h no fawi 15 jamma ko ummi toon to Dakar ka yaɓeni koto Arabie Saoudite to leydi Gambie ko suka gambinajo goto jinnoɗo wadde braquage e taximan goto toon to aéroport witende Grand Canari de Grand Canaria ko kañum tigui police ji joore mum petto joore mum kuure e condi ko ɗon wasi fittande mum to leydi Mali Abdoula Aziz Aguissa ono mama o waɗama e oɗo saaha joni gardiɗo catal bitengal vérificateur général ko catal noon jurnitogal ko fati e kay gestion leydi ndi so tawi ne rewi lawol walla so tawi waɗi mbuñari kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habruji men joolam jaɓɓeri ma jaa to leydi Israël to leydi Palestine to leydi Arabie Saoudite to leydi Roumanie to leydi Ukraine to dow laaci dentude Amérique bisimilla mon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo no safara rafiji kewɗe jiida cirol wonduɓe kista fibrom dagam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattaraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓena koɓɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ɓuutoji e ɓalli ƴakkoji kala gorko mo melga wuuro jinneji e nder wittoji makko omo yiiti lekki ko fate safara estomac an gonduɗo e estomac mo estomac haaɗi ɗanade haaɗi ñamde haaɗi yarde jokkodira ceerno Amadou Tidiane Diallo balɗe tati certa hen ha labba mbatta ñamde e yarde kala ko goppunoɗa ha laaɓi gorko mo melga wuuro jinneji ne yawno ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko ɓurno sa jokkodire e makko joni joni certa hen ha laaɓa taw sekaka ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawno ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men fiɗaɓe e jippiɓe e leecce kala so tawi on jokkodiri balɗe tati mbiya alhamdulillah mo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa façon goɗɗo wiyete ko yeddi ƴeewa gorko mo melga wuuro jinneji en andino dendagal bandiraɓe caggal nde ummi toon to Madina Gounass Dakar Madina Gounass omo addori leɗɗe tawi ko leɗɗe keso pul tawi kadi ko jaaduɗe e promotion dendagal bandiraɓe noon yiɗɓe jokkodirde e ceerno Amadou Tidiane Diallo to base makko Dakar ene tawi ɗon min ñokini wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro mum leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 46 94 21 91 numéro makko leydi France WhatsApp one golla ha no hannirta ni mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Rosso Mauritanie to Dagana kala
enen tawi noon ɓi nene makko no wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiɗi leɗɗe gorago e leɗɗe ɓadɗi musoji e leɗɗe estoma kala sa jokkodira ceerno Amadou Dia numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ceerno Amadou Tidiane Diallo ko malaɗo wune konne wiiɗo sanne sanne mbadden dande faade on gorko mo melga wuuro jinneji. an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo tuƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonda koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonda koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonda koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonda koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fota Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo 17 lewru duujal hitande ujunnaje 225 habaruji mon e ɗemgal pular e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗena to leydi Mauritanie dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisala leydi Mauritanie tawi ko police mo tekan tawe nder région de Trarza ɓe teɓima e ñalawma hanko ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima sagataɓe tawi ko dartonoɓe wadde trafic Sangar ɓe tawrama noon Sangar kewɗo no fewi on Sangar noon tawaɗo e mabɓe kadi ko ujunere e 197 on paami tigui ujunere 100 mankude seeɗa butel tawi ko Sangar mo hinde whisky Sangar ono ɓe tawi tigui kene sorna ene sorna tigui e nder sakuji tawi ko
ko sakuji ligimaji e nder bisa goto ɗum wonno noon ko ñande aljuma ɓennuɗo o ko sagataɓe ɗiɗo noon teɓama hen e teɓama hen enquête o noon nana jokki kay mbeɗa dendagal réseau kala tawtoreɓe dendagal réseau dartonoɓe on fannu kala ene mbawa yitede mbawa kay rewnede lawol mbeɗa tigui ne mbawa rewɗo biso noon nangga tigui mbiɗen koye dow lawol ummade boggue lawol boggue fade Rosso tawi kadi koto nokku to wiyete Carrefour walla intersection fade Tekane ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laana ndiwoka tawi ko ɗiɗaɓa kay ɗiɗaka nawde kay hajjiyankoɓe Mauritanie naɓe ummima Nouakchott yaɓani toon to Makka ko aset hanki o noon 17 lewru mai ko nden tigui kallum mbiye duuɗe leydi Mauritanie ka tindi toon to Arabie Saoudite secrétaire général noon du ministère des affaires islamiques wondude délégation timmuɗo kay wawi dusdeɓe kamɓe ɓen yahoɓe hijjore hitande hikka nde o wiɓe noon lawol jaam kadi nde ɓe jahata e dow jaam ɓe garta e dow jaam ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gendarmerie halfinaɓe nden ka e kisal Nouadhibou e kottari ɗum kala ɓe kolliri tigui ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi waɗannoɓe trafic tawi ko trafic des migrants woni tigui taccinannoɓe yimɓe kay nawde ɗumen ɗanne suuɗere woni tawde ɗanne clandestin fade toon to dongre Europe tawi tigui ɓe cordanno koto Nouadhibou lobbude yurmede ɓe teeɓi hen noon ɓe teeɓima hen kadi sagataɓe jinɗi sagataɓe kay heewe e nder enquête mbawi nanggude hen kadi sagataɓe taw ko yinnoɓe wadde ɗen ɗanne suuɗeru woni les clandestins mbawi teeɓede kay matériel kewɗo kadi matériel noon koɓe potino yarude kay wawi yitede hen foof tettama laamu leydi Mauritanie noon e oɗo saaha kala no ɓeydi darde mum tawi kay ko wawde habtade e haɗa falade kay ko fate ɗeɗo ɗanne suuɗere ko fate trafic des migrants ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jenna to Nouakchott aseta hanki 17 lewru duujala ko sagataɓe ɗiɗo noon wonnoɓe dow moto mumen mbasi pittali mumen e accident ko camion mawɗo noon mo hinde poids lourd kañum tigui rewi e dow mabɓe ɗum waɗi ko jamma hanki o e nder leegal bitegal Darnayim noon tawi to Nouakchott banggue rewo ene teska noon ɓeydugol accident ji tawi ko accident ji ene ɓeydi accident ji motoji ene ɓeyda tigui tawi ko jaaduɗo e maydele ne teska tigui ɓeydade no fewi e nder leydi Mauritanie ha tengti noon e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen sommet araba mo kolol 34 ɓiwol lawol woni 34e sommet tawi ko sommet arabe woni leyɗe arabeɓe ɓe jooɗima aseta hanki o 17 duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyya jonde nde noon jooɗi koto Bagdad kañum woni lamorgo leydi Irak teskama noon président ji hewɓe woni ardiɓe e leyɗele arabeɓe hewɓe mbawi tigui wasi teskama garani notitade e ngoɗon noddago e oɗon sommet hewɓe kay nuli tigui ko représentant ji mumen teskama noon leyɗele arabeɓe ɗe mbayi hewde foof ko leyɗele joyyi tan président ji mumen mbawi notitade e oɗon sommet ɓen président ji joyyi noon on ɓen goni ko wayno émir de Qatar hono Tamima Ben Hamad Al Thani wondude biteɗo Mahmoud Abbas on ko hoorejo leydi Palestine wondude Abdel Fattah Al Sisi ko hoorejo leydi Égypte wondude Hassan Cheikh Mahmoud on ko hoorejo leydi Somalie wondude Rassada Al Alami on ko président du conseil de Yéménite ko ɓeɗo tigui ɓeɗo joyo mbawi notitade e oɗon sommet mo leydi Mauritanie noon Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie kañum heɓani tawtorede oɗon sommet o waɗi ko nelaɗo makko noon o nuli toon noon ko nelaɗo makko koolaɗo tawi ko Mohamed Salem Wula Merzouk kañum woni jaagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗe ha joni habruji men e ɗemgal Pulaar sen nummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗena policier ji ɓe commissariat d' arrondissement mo Guinaw Rail holliri tigui ɓe kolliri ɓe teeɓima ñande aljuma ɓennuɗo sagata goto kay sagata goto dartinoɗo ko wadde ko wiyete trafic drogue e nder diwan to ɓe mbiyata arrêté mo Dalfort o teɓama noon ko sanga 20 heures 30 minutes woni sanga 8 heures 30 minutes jamma o
o tawrama kadi omo jogui 5 cornet tawi ko drogue en police ji ɗi noon mbawi nangudemo jeeyi ha toon to galle makko noon ɓe tawi toon no gase 7 kilogramme tawi ko hinde drogue mo hinde chanvre en yiyam oɗo saaha joni omo na tigui soka e mbaji garde à vue ha enquête o gasa watte tigui e juuɗe justice ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen kila kay sagataɓe ɗiɗo Niger naɓe nanguira Niger naɓe nangonoɓe kay toon to Médina ene kirsi ulludu toon to legal Médina nder Dakar ne kirsi ulludu enquête o noon holliri tigui kamɓe kala yeddude enquête o caggal e nder enquête o ɓe mbawi tigui tengtinde wonde kay nduna ulludu ɓe kutti e kala saaha ɓe kewi warde ullude kay ɓe kutta ɗum tebbuji ɗi ɓe jeeya walla ɓe mbaɗa ɗum tigui e ɓen waɗoɓe députéri tawi ko députéri Hausa yeyoɓe ketton tew taw e kala saaha kewi ñibde koye kuuɗe mbaɗa ɗum ko wite brochette aji gila on habaru yalti noon faade oɗo saaha joni teskama tigui nokkuji kewɗi tigui taw ko députéri Hausa to brossetaji jeeyi yeete ɗin brossetaji noon ko ɗon kewi ñallude saabu hewɓe kay e oɗo saaha so birtima hayso jomum ne heyɗi walla ne tuya tew heewi tigui ko nefde miijade kay taw wona tew ulludu walla tew goɗɗum tawi ko gueɗe ɗe potani ñamede ɗum noon teskama guila nden noon faade oɗo saaha joni ɗum lamba no fewi woni tigui guila yeweɓe mission aji ha e ɓen kala yeweɓe brochette aji toon to wite tigui taw ko députéri Hausa teskama e ɗum lamba no fewi ɓen sagataɓe ɗiɗo Niger naɓe nangonoɓe noon nanguirno ulludo hirsandu hen goto wiyete ko Issa Abidou duuɓi nogas e ɗiɗi goɗɗo o ene wiye Kader Ababacar jara ko duuɓi nogas e jeetati ɗiɗo kala mbiɗen ko Niger naɓe nana nanga kay ne coka e nana nana kay nanga tigui ene coka tigui ene nanga ene coka ɓe nangano noon ko guila kay guila 13 lewru mai ko guila ndena ɓe jiitno tawi kadi ɓe tawra ko ulludu eɓe kirsi ɗuma ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen mbiyen ha toon to Mariste to banlieue noon to bidonville woni tigui leeɗe taw ko leeɗe takkotoɗe natirɗe kay Mariste e nder zone moɓe mbiyata zone Binko tawi kadi ko ɓuuri hewde kay e ko barakuji ɗen koɗande ko barakuji wondude e mbaraji e caaleje ɗum tigui laamu ngu dawri e ñalawma ɗeɗo balle dawri kay muñi ɗum woni helde ɗum ha laaɓa ittude ɗeɗon koɗande caggal kay nde laamu ngu rokkunoɓe noon e rokkunoɓe kay dawal julgal no fewi andi nde tigui nde ɓe ummoto ɗi nokkuji ko ɓuuri yawde yaccade saabu nokkuji ɗi kala ko kelleteɗe teskama noon ko nokkuji ɗi nokkuji noon teskama noon ko nokkuji ko ɗina nokkuji noon mabɓe manquede nankede laaɓal noon e nder ɗina nokkuji kewde ñonkoto kay hulede kay rafiji ma mbaw arde toon ha mbawa rabde yimɓe hewɓe ko ɗum saabi noon laamu ngu tawi ardi opération ko directeur général catala bitegal CV HP woni directeur général des cadres des vies et de l'hygiène publique hono biteɗo Serigne Kasso Senne e équipe mum kamɓe gardi on opération ɓe mbawi helde dendagal ɗeɗon koɗande gam ittude ñonkoto e nder diwan Mariste kala ɓe kolliri kadi opération ngaji baɗi ni ma mbaɗe kay ma jukku e ɗeɗo balle kala nder yoga e nokkuji foof noon ko yidde ittude ñonkoto e ɓeydude laaɓal kay wuuro Dakar laamogo leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hajjiyankoɓe leydi Sénégal hitande 2025 woni hitande hijira 1446 lana mabɓe gadana noon tawi ko ndiwoka nawɓe ɓen hijjiyankoɓe hirdi aset hanki to Dakar ko nawi noon ka diwiri noon koto bowallade diwaji ngala Blaise Diagne ka diwi ko sanga 17h30 lana gadanka ga diwi ko 17h30 woni 5h30 minutes e ka jonni temedde tati e capanɗe nayo e jeenayo innama aadi taw ko plein woni yahoɓe hijjore hen temedere e capanɗe jeeɗiɗo ko hen temedere e capanɗe jeeɗiɗo ko worɓe temedere e capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo heddiɓe foof ko rewɓe ko hanki noon sappo e jeeɗiɗi lewru mai ɗum fuɗɗi kay lana taw ko lana sakket ka lana sakket ummade Dakar noon faade toon to Madinatul Munawwara tijja tigui lana ɗa ma jokku lana sakket kay nawowa hijjore ko ñande nogas e jeetati lewru mai ko nden tigui ko ummoto toon to Dakar hitande hikka nde noon programme ko capantati e tati avion tawi ko nawoɓe ɓen hijjiyankoɓe ummotoɓe Dakar faade toon to leydi Arabie Saoudite to Madinatul Munawwara ine teska noon
to Madinatu Munawwara bidana halana kayya sakket ka ko nyade no gas jetadi lewru me ko den tigi hajjankobe sakket njahata volla didabo kadi hanki jamma volla didabo non ummima Dakar jamma hanki o sanga 23h tayri fayu hojomaji sappoji woni 11h15 minutes ko den laara didabo kay jonduba hijjankobe ummi hanki aseta hanki jamma Dakar faade ton to Madinatul Munawwara ha joni khabruji men demgal pular sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Gambie paadena suka gambinajo goto warama aseta hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru dujal sanga 16h50 woni 4h50 to aéroport Grand Canaria e ndera leydi Espagne ko police ji noon jooɓi fittadu makko o warda noon ko caggal kayde o yaltini fitel makko mo hinde pistolet o yiiɗi wadde braquage joom taxi goto woni taximan goto tawi ko gollotoɗo ɗon e nder aéroport nde caggal noon nde gulali ɗi ha waɗi fayre mawni noon ko ɗon tigui police gollotoɓe aéroport mbawi nottadade makko fodde sagataɓe jeeyo ha jeegomo tawi ko police ji ñuke makko noon cokke makko kuure e condi ko hen wasi fittano makko enquête noon udditama hen ha laaɓa ha joni habruji men ɗemgal pular sen numima to leydi Mali so leydi Gambie koto leydi Mali paadena général Assimi Goïta hoorjo transition laamu sabbodu leydi Mali o sifi décret o noon ko guila ñande jamma aljuma o sifi ɗum on décret noon ko hollirde wonde kay o suɓima biteɗo Abdoul Aziz Aguissa o nomi ɗum vérificateur général ko poste paydi no fewi ko fati kay e riwdade finance publique leydi ɗi e haɓade ko fati e mbuñari Aguissa noon ko spécialiste de gouvernance local koye fanniyanke e oɗo poste mo suɓa ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoren on fanno ha joni général Assimi Goïta o sifi décret kadi ñande nogas ñande sappo e jeegom lewru mai gonɗen du hollirde kay o suɓima biteɗo Kouloumégué Dembélé o nomi ɗum directeur général catala bitengal CMDT noon CMDT woni tigi directeur général compagnie malienne de développement textile ha joni khabruji men demgal pulara sen numima toon to leydi Mali wal jabbaten ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj salminama juurama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV khabru men e dongre Afrique ñalamande o puɗɗen ko leydi Côte d'Ivoire toon dey ene wayno kolol maɓɓe battowol taw ko tataɓiwol waɗi toon taw ko kolol kuftudugol ko fatte e nadde wonɗe nasi ko fatte kono jenniyankal hani ko wiyete kono bande kono déciné ko ɗum noon ɓe mbawi kono wadde toon renton toon Treichville Abidjan ene wayno ngol ɗo kolol de wawi kadi rendinde e dendagal ɓen taw kadi ko waɗo ɓen nate e kala nde ɓe dañi duuɓi ɗiɗi aɓe kadi mbatta ngol ɗo hono kolol ɗum noon taw kadi ko kolol bawgol rendinde en jeeya e ngol ɗon kadi arɓe ngol ɗon kolgol ko fadde kadi en nate taw kadi ko ngarɗude en jeeya leydi toon Tunisie leydi Sénégal kañum e RDC Congo ɗum noon ko kamɓe mbawi kadi on rendu toon gam wawde wadde ɗen nate ha wawa kadi yuɓɓude no hannirta dayetini Soudan ene wadde toon to Khartoum ɓe nardi kadi balɗe ɓe toto taw kadi ko e nder niɓɓere taw kadi ko des wonno ñande alarbaare kikiɗi ene wayno caggal kadi jannguji taw ko dronaji mbaɗi toon bonni gueɗe keɓe toon ko fate koto centre maɓɓe électrique ha mbawi kadi wasde jogade courant e oɗo saaha ene wayno wuuro ngo noon kañum e saraji mum kala ɗum noon koye niɓɓere kurusu goni ɗum noon mbawi noon wi toon ala mo waɗi ɗum so wona taw ko force de soutien rapide won FSRA ɗum noon kañum enen goni tuumaɓe e ngal ɗon baɗal nde toon to Khartoum ene wayno taw ko oɗo coupure général wawi adde toon on caɗele mawɗe no fewi e oɗo saaha toon to RDC Congo ene wayno on taw kadi ko ɓen yidɓe arti toon ko nande kodi deeƴal hani e wawde kadi kisnude kono leydi ndi e dendagal kadi ko takki leydi ndi kala ɗum noon wadde kadi koɓe mbaɗa kadi feere mbaɗe aɓe certa kadi e janguji maɓe mbaɗa to banggue funnague leydi ndi ene wayno ɓe mbawi wadde hen conférence gartirowo haqqillaji yimɓe taw kono kabirage conférence noon de presse o wanno ñande aljumare sappo e jeegom lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi e nder oɗon taw kadi ɓe mbawi ko ñagade yimɓeɓe ndeɓe kay payata eɗen eɓɓole taw kadi ɓe goppa kadi jeyɗi ɗi no fewi wonande ɗon e guila exaji mabɓe ɗi ha e foof ɗum no mbawi kadi noddi erade yimɓeɓe mate kay matema jeyɗi ɗi mbawa kadi wono dartade toon no fewi ko ɓuuri yawde kadi e yaccade Ghali Abouba
ko ɗum de tonguɗen habruji men e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Arsane Oumar Mbodji pour pasado ngam e weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Ndow ko anuddi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Sama Sato Matam ko on takkusan juula ha to galle ceerno Aliou Thiam to Wourossogui ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Mohamed Lamine Ly to Dungo e ko taari ɗum kala habruji men joolam jaɓeri koto leydi Israël puɗorɗen Israël nana jokki kay wadde bombardement mum e nder Gaza jamma aseta hanki o faade aleta hande tan tessama kene ɓuura temedere neɗɗo taw ko jambureɓe mbasi pittali men e bombardement mo Israël jooɗi pettoje men toon e nder bandade Gaza haɗani noon kadi haɗani fof noon ɗum fof noon haɗani oɗo saaha joni damal tawi ko damal kaldigal hay sinno ko pallantewel kay udditama toon to Doha e nder Qatar beele kay cessez-le-feu woni tigui guerre o ene dartine e oɗo saaha joni kaldigal noon hakkude Hamas en ardiɓe Hamas e laamu Israël ene tawe toon yidde kay beele kay yidde kay beele jaam ene heeɓe hakkude mabɓe ɗum noon ko guila ñande aljuma jonde nde nana jooɗi toon koto Roumanie paɗena leydi Roumanie dawri alada hande o sappo e jeetati lewru men ko sumgoji men subade hooreje ɗiɗi tawi ko hande woni deuxiéme tour ɗaftodirta toon noon ko mbiriji ɗiɗi mbiri landa wiyete ko extrême droite on wiyete ko George Simon ko kañum arno yesso to pucci dogata kay e premier mabɓe tour woni dawal gaddanal o ɗaftodirta noon koye mbiri tawi ko garnoɗo ɗiɗaɓo on ko pro européen woni tigui mo européen ɓuuri wonande biteɗo Nico Sira Dan ko kamɓe ɗaftodirta e oɗo saaha ñalawma hande o koye sumgoji ɓe goni sanga midi noon teskama sumgoji ɗi noon tode participation woni ko yalti kay wotoyde e nder temedere kala capantato e joo jalti votoyde ha joni habruji men joolam jaɓɓeri koto leydi Palestine paɗen jagorgal kalfinade ko fate cellal laamu Hamas to Palestine o holliri wonde e oɗo ñalawma hande o dendagal hôpital uji public woni hôpital laamu tawteɗe e nder Gaza hay hôpital goto e ñalawma hande mo kaltin ala gollotoɗo foof noon hen bombardama moññama ha boni taw ko armée Israël bombadi ɗum keddiɗi seeɗa hay dariɗo cuwa moññade ha laaɓi oɗo saaha joni guila safroɓe hay safrotoɓe kala koko kuuɗi yetta ɗiɗi saabu jamma e ñalawma kala ko bombardement ji leydi ko bombardement ji koninkoɓe Israël tawate toon hollirde tigui wonde oɗo saaha kay hay hôpital goto public ala gollotoɗo toon e nder bandade Gaza koto leydi Arabie Saoudite paɗen compagnie laaɗe diwoje mo leydi Arabie Saoudite tawi ko compagnie biteɗo Filinas ɓamti tigui jokkodirde lumbade ɓamti kay lumbade e duule ummade Arabie Saoudite faade toon to leydi Iran ka ɓamti noon ko aset hanki o tawa ɓamtiniɓe kay ko ƴettude ɓen hejjiyankoɓe Iran naɓe faade toon Iran naɓe faade to Arabie Saoudite hikka noon waɗi duuɓi sappo kay ko taguidiral ngal woni hakkude mabɓe ko on compagnie kay ko laaɗe compagnie ilaɗe diwoje Arabie Saoudite dartinno kay ya garta mum hakkude leydi Arabie Saoudite hakkude mum e leydi Iran ko aseta hanki o ɓamti tawi kadi ɓamti ɗum ko ƴettude ɓen yahoɓe jore hitande hikka nde hitande julɓe woni hitande ujunere temedde capanɗe nayyi e jeegom ha joni habruji men ɗemgal Pular habruji men joolam jaɓeri koto leydi Ukraine paɗen armée leydi Ukraine holliri tigui wonde Russie aynima mabɓe jamma hanki o temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e tati drone tawi ko drone aji explosive woni drone aji ɗi hinde bomboje systéme mabɓe noon anti défense aérienne wawi heɓɓade hen capanɗe jeetato e jeetati drone ɗe keɓɓima ɗum keddiɗi foof noon mbawi tigui majjirde deɓe ɓe mba keɓani nanggude ɗuma debbo goto noon wasi hen fittade mum waɗi kadi yimɓe barmuɓe hewɓe ɗi bombardement noon ɗe ɓuuri tigui teskede ko nder région de Kiev woni diwan lamorgo leydi ndi koto dowlaci tentude Amérique udditana habruji men aseɗa hanki o ko bombo fetti yesso clinique tawi ko clinique goto spécialisé dans la procréation médicalement assisté woni ko wiyete clinique PMA e nder wuuro e nder falde Californie to nokku wuuro wiyetengo Palm Spring neɗɗo goto noon wasi hen fittade mum fettande nde noon enquête gaɗano kay holli tigui wonde ko fettande accidentel woni tigui
wona jangu wona kay ala ko wasde welede kay wasde welede woni accidentel ko ɗum woni ko oɗon bombo fettitona musidɓe tettuɓe ko ɗum ɗo woni komin tonga noon habruji mon e ɗemgal pular e habrirde he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba enen nanggani en karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓasoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓi ɗo Afrique ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocca gorko mo Sara Ndogo kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on